min jewri e bange modification climatique ko wiyete dérèglement climatique ko tagi nguɗon ndungu heewa ndiyam ndungu aro ngu wasa hewre ndiyam ɗum fof ene jeeya ko dillere ɗe neɗɗo dillata e bange men enen wonɓe ɗo ɓe ko taƴgol leɗɗe ngol woni déboisement coppugol leɗɗe ngol ene jeeya kene usta doole ndiyam son batti hakkille to ɓuuri hewde leɗɗe to fof ɓuuri wawde tobde ɗum ko toɓɓere en jogui ko ganduɗa kono en jeeya kene change climat ndiyam ɗam ɗo ɓe hikka ɓeyɗo mo wuri usto banggue usine aji ɗi haɓe mbaɗa ko mbaɗa pollué manam haɓe bonna atmosphére o ko jimte men ko foof ganduɗa ko hen ndungu ƴiwnata ha wawa tobde eɗen bonna ɗum donc ɗiɗon gaz uji so bonni atmosphére o no poɗɗen heɓde ndiyam ene keɓata walla ne saga mo poɗɗen heɓde ndiyam ene keɓata ɗam ɗon ndiyam ɗum foof ene jeeya ko ganduɗa eɗen fonno hande ɗum wonno e mujiba jonde hande nde ko jeeyaɓe fedde GTP ɓe e banggue agriculture banggue secteur forestier e banggue élevage e banggue préfecture administration e holmum mais aussi e presse local o towatama pour ñiɓɓine jonde nde beele yimɓe mbawa ƴettude information fedde nde noon ɓammi koddi hen ko ɗo e département de Gudiiri hitande foof so ndungu yonti inchallah momin mbaɗa ko mbiyete bulletin e nder bulletin he ko hen pamata so toyi aɗa foti yawde jabbude walla so toyi aɗa leera jabbude walla sa jabbi malen ndiyam ɗam so toyi en daro walla darta ma daña ko wiyete information directement e banggue climat donc ɗum wonno sababu jonde hande nde par ce que sa dañi information ma andude ganda nde poɗɗa jabbude kadi ma andu no ganda toɓo ngo gasi hankkadi ne yonti ya soñ ɗum ɗon foof ko gueɗe ɗe ganda dentunoɗe ganda ene wawi hiisede no debbo sowirto yaaha hôpital a waɗani échographie wiye ko ɗum ɗo e ɗo e lebbi naggam ko dañano ɓiɗɗo heɗɓe banggue climat ɓe Sénégal ɓe wiyete ko ANOCIM kamɓe kuufi ɗum ɗon kamɓe noon jokkodirta e kala fedde wonande GTP mo Gudiiri e GTP ji gonɗi e leydi ndi foof pour hokku ɗumen information banggue tooɓo banggue ilam banggue nguleyki banggue hendu e ko ganduɗa kala ko ganduɗa information aɗa sohla ɗum an dillowo e agriculture an dillowo e commerce an dillowo e élevage aɗa foti yoɓade on kabaru nde mbawa yoɓɓinde golle ma